weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa fedde heɓde sukaaɓe afrique denndaangal hettiyankooɓe radioji men denndaangal calcari pelle men e denndaangal yeeɓiyankooɓe weltaare tv siftinden haa jooni ɗe ngonde koɗe men hono mamadou li gorko mo babaɓe looti babaɓe gurel ceerno ndiaye ba yaaji beddaji wela ndiyam ƴogoɓe wela ndiyam moƴƴe ngari ƴogoɓe musidɓe tedduɓe to banggue karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba ɗo e haalirde ko musidɗo men sehil men Haali Abouba eɗen gone talata nogas e tati lewru mboyi woni mars hitaji ujunnaje ɗiɗi nogas e goho yewtere men ko fati gurdam buuɓi e ko fati e nafoore jumri e lefol men ɗiɗoɓol ɗum noon ala no mbatten so wona jokken hakkude meɗen hettade musidɗo meɗen sehil men Mamadou Ly ɓuuri andirede Lido ɗum noon kettoɗen mo jokken yewtere men Amadou Ly assalamu aleykum kadi en kaali ɗiɗo produit ɗi ngannduɗaa ɗiɗo fof ko ñaako fewnata ko woni juumri woni miel ko woni kañeeri woni pollen woni propolis woni sil non woni gelé royal en ngara kadi ko ngannduɗaa ɗum ko e ñaako kadi woni ko woni tooke ñaako tooke ɗe kadi ene cafta geɗe keewɗe ene moƴƴi kadi e ɓanndu neɗɗo ene cafta geɗel hen fof wonko addata won safara mo jogiiɗe e nder ɓalli meɗen gila to juumri to haa e pollen o haa e propolis o haa e gelé royal o haa e tooke ñaaki ɗum ɗo fof ko nafoore nde ngannduɗaa ko e men ko e ɓalli men ko e haqqilantagal men ko heen suwata woni jooni produit mo kalɗa oɗo no wiyete ko propolis kañum woni ko reeni dungere kañum woni ko reeni njuumri kañum woni ko reeni ñaaki propolis kañum ko kol kadi ko antibiotique ko antiseptique kañum so tawi no mbiruɗaa ni so wonko naati e ndeer dungere he ko mawni ko no dowmburu ni so naati toon so maayi ñaaki mbawa yaltinde ɗum nde wonno ene teddi ɓe ƴettat propolis o ɓe mbaɗa heen ɓe mooma heen haa heewa so ɓe moomi heen downguru ndu ñolata ndu yoorat aɗa anndi kala ko ñoli waɗat gilɗi donc ñolata ndu yoorat so ndu yoori jooni watta gilɗi donc ɗum waɗi noon propolis kañum reeni kañum ko huunde nde ngannduɗaa hay so tawii ni wona yimɓe ene ngonda e ñiiƴe muusooji sono mbaɗa ɗum heen ñiiƴe ɗe ɗen kam hankkadi gonta muusde so wonaa goɗɗe ko nafoore heewnde e propolis hay wona ñawande kadi saɗa waɗa heen aɗa renndina ɗum kadi e njuumri tawa ko ñawanɗe tiiɗɗe koye ɗen ñawanɗe kadi Allah no heewi kadi wadde heen suturo ɗon e ɗon kadi ɗe njoora donc propolis ko ngannduɗaa ko ñaaki ɗi ngitta ɗum ko e leɗɗe ko fof ko kaalmi ɗo ko fof ñaaki ɗi ko e leɗɗe ngitta ɗum kadi ko résine eyi koye leɗɗe itteɗe eyi ɗum ɗo fof noon ko nafoore meɗen enen winndere nde nde wonno Allah ko addi ko fof addani tan ko enen seydi Ly e moƴƴere Allah meɗen paami tigi en paami nafoore ko mbiɗa ko tigi ko Allah addi ko fof kadi addani ko enen eyi eɗen jiɗi jooni anndude a haali haala tooke buuɓiñaaki eɗen nganndi e kala sahaa buuɓiñaaki ne piɗi yimɓe sahaa ne dafa heen rafiji musɗi sahaa kadi ne mbasa heen pittere mumen ni woɓɓe yimɓe mbasa heen pittere mumen eɗen jiɗi anndude ko arti fof hol posone ɗe holto buuɓi ɗi ittata posone o e holko posone o mbiɗa posone o nafa mbele on posone mo kalɗa nafowo e oɗo posone o ɓe utilisata so ɓe piɗi neɗɗo mbele wona gootum so ɗum ɓenni eɗen jiɗi anndude sabu a haali jooni oɗon neegol buuɓiñaaki holno neɗɗo nehirta buuɓiñaaki so neɗɗo yiɗi nehirde buuɓiñaaki holno nehirta ɗum en teski kadi e kala sahaa sabu ñalawma ñande anen ɓennuɗo o ko ñande hen polɗe waddude yewtere mbiɗa kam ñande hen kono noddaaɓe oɗon egginoya buuɓiñaaki sabu eɗen nganndi kala sahaa e ndeer galleeji e ndeer jumaaji buuɓiñaaki ne jiye heen sahaani haa joom galleeji doga ko onon keewi noddeede yo ngar egginol buuɓiñaaki eɓe jiiɗi anndude hol préparation mbatton hol ganndal jogiɗon e holno egginirton buuɓiñaaki holno buuɓiñaaki nehirtee e holno egginirton ɗi so tawii kadi buuɓiñaaki ngarii e nokku on egginii ɗum mbele on egginoɗe ɗen na woni dans la nature mbedduɗon ɗi walla alaa on mbaɗi récupéré na woni to ferme mon to woni so ñawtan buuɓiñaaki to eɗen jiɗi anndude kadi oɗon procédure no mbaɗirton ɗum e mbele kadi on bange oɗon gollodo e laamu sabu eɗen nganndi wole nokkuji so danger waɗi ko sapeur pompier en keewni koni koɓe faamu ɗo jooni koni koɓe faamu ngal ɗum ngannda ko onon ngarata
mbele ɗon kadi oɗon jogii protection laamu no walli toon bange protection walla waɗon assisté walla ala ko gandal mon tan e peeje moɗon seydi Ly. Seydi Ba namdal ma waɗi fayida ko adi fof pour yidde haalandema tan min mboɗo jogii ɗum ɗo tan entreprise del Tocosel tan ngel ngannduɗaa wiyete ko Saint-Miel mboɗo jogii partenariat mboɗo liggoto e ko wiyete les eaux et forêts du Sénégal mboɗo liggoto kadi ko wiyete kadi ministére de l'élevage kadi partenariat mboɗo wonde mboɗo waddi kadi e partenariat kadi à l'ambassade d'Israël donc ɗiɗo partenariat ji fof surtout partenariat ji ministére de l'élevage et eaux et forêts so tawi ñaaki naati e galleji ɗi ɓe noddata min somin jettima ɗum ɗo kadi fof ko technique aɗa andi kadi nde wonno ko technique mboɗo wawi explicandema ni mais pour kadi mbawa famde ɗum tigi rigui fof naata e nder hen mais quand même ko technique par ce que ñaaki saɗa eggina ɗum sinno ko ñaaki Europe walla Amérique walla wona ñaaki ɗiɗon egginde ɗum weeɓi min ko ñalawma tan jahata ƴetta dungere ma tan piɗɗa mbaɗa hen walla siwo ma piɗɗa mbaɗa hen nawa kono ñaaki men nde wonno eɗi ñaaƴi no feewi egginirgol ngol ko jamma donc il faut ko jamma min jahata somin jeehi jamma min ɓorno combinaison ngaji amen min ñifadi miruji toon saraji on ɗi fof il faut noon saɗa eggina mbaɗa feere ha sa eggini eggina yummiraɗo o woni reno tant que a nawani reno sa eggini ñaaki ɗi a nawani ɗi kanji mbaɗi keddo ɗon par ce que ɗi jahata tan ko so tawi kanko oɗo yummiraɗo yeehi wonno yummiraɗo ɗo woni fof omo dégage ko wiyete phénomone woni hendu won phénomone o dégagata hendu ndu ɗon wawata andude omon ɗon walla o ala ɗon donc sa nawrimo tan kanji so ɗi pini ɗi goni ɗon seeɗa hendu ndu ɗon ɗi natti urde ɗi tan ɗi jahat boli majji donc noon sa nawali omon ɗon kanko hendu ndu koye makko tan woni donc ɗum gonata tan ko ɗo woni ɗo donc il faut an d' abord mbawa andude kanko oɗo yummiraɗo mbawa wawde andudemo pour mbawa ƴettudemo mbawa nawdemo mbawa egginde ɗiɗo ñaaki nawaɗi min nawa ɗum to ferme amen to nde wonno min jogui ɗo ferme uji nan ɗo henna mboɗo jogui ɗo ferme nana Mbaw goɗɗo nana Bambilor goɗɗo nana Warang nan ɗo henna dal koko mbiɗen donc ɗiɗon ferme uji foof mi yaha mi ɓaɓɓurɗo mbaɗa tan mi yaha mi waɗa toon donc ɗum ɗo ko pour eggingol ngol eyyi kadi tooke kam aɗa andi wona posone tooke e posone jiida tooke sa wi tooke ya tooke mbarodi walla tooke ñaaku walla tooke scorpion ɗiɗo tooke kam wona posone ko tooke donc kanji ɗiɗo piɗoji e ñaaki ko dewi ɗi piɗata gori ɗi piɗata par ce que gori ɗi ɗo fonno fidde ɗo ko ɗon woni organe sexuel o ñaaku manggu ngu kadi woni yummirago ngu woni la renla on nde fiɗata par ce que ɗo fonno fidde ɗo ɗon woni organe sexuel o kanji dewi ɗi noon liggotoji ɗi kanji woni piɗoji nde wonno kanji ɗi jibinta organe sexuel o ɗon venin o woni donc venin o kanji ene waɗi ni joni ko wiyete e nder médecine ɗo goto alternative wiyete ko apithérapie yimɓe ɓe sa yeehi ha ɗo ni Tunisie joni ɓe mbatti safrirde ko wayno tooke ñaaki woni rafiji ɓe cafrira ɗum en ɗon hôpital uji maɓɓe wiyete ko apithérapie ummori yimɓe ko Asie kadi naati Europe naati Amérique naati Moyen Orient donc ɗum ko apithérapie wiyete won waɗoɓe acupuncture ɗum ɗon ɓe ƴettata ko mesalle ɗen ɓe ƴettatno joni ɓe natti ƴettude mesalle ɓe ƴettata ko tooke ñaaki ɓe mbaɗat ɗum koye jokkorɗe e articulation ngaji e hen ɓe mbaɗat donc ɗum ɗo ko safrude joni ɗum ɗon kadi ko technique nde wonno ko science il faut kadi jangga ɗum a wawi wiide aɗa ƴetta tan ñaaki fodde temedere walla ujunnaje aɗa waɗa ɗum e neɗɗo pour neɗɗo o sella donc sa renayi ene wawi ɓandu mum taw wawa supportude tooke ɗe wona ɓandu fof supportata tooke ɗe donc ɗum ɗon kadi ko nafoore mawde ene safra gueɗe kewɗe kadi tawa ko ɗeɗo tooke ñaaki so tawi kadi hawre e jangguɗo no waɗirte ni ɗum ɗon ene safra no fewi c'est normal hen sahaji wona ɓandu foof wawi supportude ɗum ɗo tooke ñaaki wone ɓandi sont allergique c' est à dire que so tawi ñaako woto fiiɗi ɓandu ndu tan ɓandu ndu foof ɓuurat
te so ɓuuri moƴƴani joomum joni noon on so fadde ñaahi ujunere walla temedere walla kewɗi so piɗi ɗum on maayat donc hay wadde nehgol ñaahigol il faut kadi neɗɗo testa ɓanndu mum est ce que ɓanndu ndu ene wawi supportude e ɗum ɗo tooke ñaaki so wawi supportude wawa nadde e meccal he so wawa supportude fotani nadde par ce que naari way kono ko wartini donc wona neɗɗo fof kadi wawi wadde ngal ɗon meccal donc ɗum ɗon tooke ɗe ene waɗi tan no ɗe ɓehtira pour wawde safrude neɗɗo e kono mbiɗa eggingol ngol lewru fof mboɗo eggina hen ñaayi fodde laabi 3 walla laabi 4 e lewru fof noon nduɗo lewru joni gonɗen mi eggini hen ñaaki fodde laabi 4 eyyi hay janggo mboɗo foti egginde ñaaki e nder galle goto e ɓaawo janggo kadi mboɗo foti egginde ñaaki e nder église goto donc min eggina ɗum e jamaji min eggina ɗum e église aji emin eggina ɗum e koɗorɗe meɗen donc so ari soɓe noddi eaux et forêt noddata walla nodda min minen oɗo ɓe nehoɓe ñaaki ɗe min jaaha ɓurɗo ɓadade fof jaaha egginoya han kadi ko ɗum nde wonno ko kadi eggingol ñaahigol ko jeeya kadi ko wiyete préservation de l' environnement par ce que nde wonno ko ñaaki ndeeni environnement sa waɗi feere ha ɓeɗon mbasi duppude mbasi warde ñaaki ɗi a addi ɗum a waɗi e nder ferme ma a waɗi ɗon a nehiɗi ɗi ɓeydo so ɗi ɓeydima kadi donc environnement o kadi ɓeydo wurti donc nehde ñaaki e egginde ñaaki nehde ɗum jeeya koye préservation de l' environnement seydi li moƴƴere maɗa gandal heɓama tigui tigui en paami ɗo kadi guila e gongol ñaakingol ha e foof joni lamdal meɗen jiɗɗen andude koto banggue eggingol ñaaki ɗo eɗen gandi no waɗide risque ene waɗide risque beele an mbiɗa lewru fof aɗa eggina ñaaki fodde ko famde fof laabi 3 aɗa eggina ñaaki jiɗɗen andude ko walla est ce que a meeɗi heɓde hen accident to banggue eggirgol ñaakingol eɗen gandi kam risque zéro wodani beele nder activité ji ma mbatta he holno meeɗa dañde hen accident to banggue eggirgol ñaaki e holko sababu accident ji e so neɗɗo yii kadi ñaaki e galle muɗum hol mesure aji foti wadde walla so ñaaki diddi neɗɗo holno foti wadde saabu eɗen gandi ene wiiye neɗɗo so waɗi lati e ñaaki ne diddi ɗum ene wiiye so ñaaki diddi neɗɗo yo nadde des fois e nder ndiyam walla goɗɗum an joni holko conseillera neɗɗo so yii ñaaki e galle mum holko conseillera ɗum walla so neɗɗo rewi yaade ladde ene tiyana walla gaynako o yii ñaaki walla ñaaki diddimo hol conseil mo conseillera mo qu'est ce qu'il faut faire ha gandanɗa hoore maɗa wawa dadde eggin ñaaki seydi ba neɗɗo kam wawi wiide e meccal taw dañani hen ñalawma walla saaha e nde puɗɗotomi meccal ngal tigui rigui nden ko no mbirumami 2000 no 94 2000 noon dañmi projet c' est à dire que neɗɗo goto nde woni Matam ko kilifa mawɗo o wi kam yomi ara omo sohli waɗanede toon riche uji nde wonno noon janggumi tigui rigui nehgol ñaayi koye riche uji en ciment joni noon jaami toon nde noon mbanmi pewnumi riche uji en ciment ɗi nde pewnima ha gayni joni il fallait que aussi jamma mi yaha mi addoya ñaaki mi waɗa ɗum e nder riche uji ɗi joni noon nde jaami toon nde jaami e ñalawma he takko maayo he ha jiimi tawmi vraiment ɗon ne waɗi ñaaki joni noon mbimi so jamma ari mami ar mi adda ñaaki ɗi mi ƴetta ɗi mi itta ɗi ɗon mi yaha mi nawa ɗi mi watta ɗi e nder riche uji ɗi pewnumi ɗi joni noon nde jaami nde jamma o ndekete wutte o mi ƴewanimo no feewi wutte o o wona wutte pewɗo tigui rigui mo waɗi gudde nde puɗɗimi ittude ñaahi ɗi noon ñaahi ɗi ndekete tan kadi puɗɗima ŋayde he mi naata e wutte he mboɗo itta mboɗo waɗa e riche eɗi mi naata e wutte he ɗi naati ha hankadi ɗi keewi wutte he hankadi ɗi bone fibbimi ha dokkumi jaggude hooram woni noon dommi noon nde wonno mi woɗɗani maayo plonge mi noon naatmi e maayo he gonmi toon mboɗo muta mboɗo suppito ha mbawmi ɓortude wutte o ha mbawmi seftude wutte he nan jaltumi hankadi eyyi ko expérience mo ganduɗa mo yejjitta oɗon expérience kadi ñaaki enen eɗen keewi wiide
eɗen kewi wiide ko lati fodata neɗɗo fodata ñaaki e neɗɗo ala ñaaki ko geɗe ɗiɗi poɗata ɗum e nokku walla e lekki walla e neɗɗo ko odeur woni hendu walla couleur woni melo ko ɗum heewi fodde ñaaki e lekki ɗum heewi fodde ñaako e nokku ɗum heewi fodde ñaako e neɗɗo aɗa wawi ni ɓornade comci tawa ala lati couleur comci ma ɗi fooɗa ñaaki ɗi nde wonno on couleur ñaaki ɗi jiɗi walla hendu maɗa tawa waɗani lati hendu ndu ñaaki ɗi ngara e maɗa donc ko melo walla hendu ndu ɗum fodata ñaaki e neɗɗo o ɗum waɗi noon ñaaku kadi ko kullel ngel ganduɗa a takata so wona dérange aɗo aɗa wawi hoddude e ñaaki duuɗu tant que a dérange ani ɗumen janata e maɗa ɗum waɗi ñaaku so ari galle ma woto dérange ɗum so ari e nokku ma walla sa ari e nokku mum woto dérange ɗum so tawi a dérange ɗum tan kañum ne yoftoto wiyata han kadi gonɗa koye agressé ɗum kañum ne ara agresse ma donc ñaaku yiɗa dillinede sa dillini ɗum tan yanete ma ɗum waɗi hewɓe hen saahaji a yiyene jaaha mbiya ñaaki de ngare mumen par ce que ne mbanno lati ala ko hendu ndu walla melo ngo ɗum attirta ñaaki e neɗɗo eyyi ɗum waɗi noon kadi ñaaku kadi so tawi min mi hoddi e ñaaku Parcelles Assainies ɗo Sara Essa to ɗon aɗa andi koye nder wuuro mi waɗi ɗon dungere mbanmi ɗon dungere woni ɗon ma won hitande mboɗo hodde mum dow kono haydara waɗani nde wonnomi dérangeata ɗum ñaaku so arema hay so tawi ene ara ene wulla e sara maɗa e sara hoorema woto fiɗɗu ɗum accu ɗum sa acci ɗum tan yahat eyyi ñaaku kam ko noon sa fiɗɗi ɗum tan sa yani mum kañum ne wiyata gonɗa koye agressé ɗum yana e maɗa eyyi nde wonno yiɗa fidde so fiɗi tan mayat ñaaku piɗoji ɗi so piɗi tan mayat ɗum waɗi ɗi jiiɗa fidde donc ñaaku sa yi ɗum accu ɗum deeƴa sa tawi ɗum e nokku ma accu ɗum ha jiiya mbawɗo ittandema ittanma eyyi woto wi aɗa dillina ɗum sa dillini ɗum tan yanata maɗa te so yanema so ɓandu ma wawa supportude ɗum so tawi fiɗima moƴƴani eyyi ñaaki kadi so are galle ma walla so riddima ko wawi wonde foof wawi habde e ñaaki tan ko cuurki wat feere cuurkina tigui rigui ƴetta dubuji e baali walla dubuji e bamɗi walla dubuji e nayyi ƴetta tan cuurkina ɗum sa surkini ɗum tigui rigui tan yahat ɗum waɗi ñaaku wawi habde mum tan ko jeygol ko en jiiɗa ko e wat feere kuɓɓa jeygol walla cuurkina ko ɗum tan wawi riddude ñaaku ko heddi goɗɗum wawa riddude ñaaku eyyi wutte o ndiyam o sa yani ndiyam sa suppitima taw to ɗin goɗɗo maɗa nde cuppirɗa fof ɗi janayma donc wawi riddude ñaaku tan ko cuurkina tigui rigui ñaaki ɗi jaaha boli majji eyyi seydi Ly moƴƴere maɗa en keeɓiɗo gandal en paami tigui tigui joguita tan oɗo saaha joni kene haaɓo ñaaki kene wawi riddude ñaaki walla ekkinde ñaaki ko curki kadi so ñaaku sa yi buubu ñaaku e maɗa walla e galle maɗa koto dérange ɗum sa dérange ani ɗum hewani memdema eɗen jiiya kala saaha e nder supermarché ji eɗen jiiya jumri e waɗi fannuji ɗiɗi eɗen jiiya hen jumri ɗo waɗi kono couleur confiture ni jumri no gowɗen ɗi payno couleur chocolat ni eɗen jaaha saaha kadi eɗen jiiya jumri danniri tal jumri mbiyal blanc jumri danniri eɗen jiiɗi andude beele jumri danniri ndi ko woto produit waɗa hen walla ala ko an tan jiɗen andude jiɗen namdade beele jumri ɗi ko fannuji ɗiɗi couleur aji ɗiɗi walla ala ko wol produit mo mbaɗata hen tan ha wawa changé de couleur eɗen jiiɗi andude ɗum kadi sabu eɗen kala saaha eɗen jiiya jumri blanc e jumri ganduɗa o maɗa mbaji marron ni
ayi ɗeɗo jumele fof jiita te ɗeɗo jumele fof ko juumri kadi ko juumri tigi rigi ittaka wattaka itta tan koye leɗɗe ko juumri ndi ngannduɗaa aɗa anndi leɗɗe ɗe fof taawiɗe en ɗe fof leɗɗe ɗe jiita melo jiita couleur aji lekki fof ene jogii couleur mum kadi ɓiɓɓe leɗɗe fof ene jogii couleur mum jooni noon juumri fof abbii ko e lekki muɗum kala juumri abbii ko e lekki mum leɗɗe ɗeɗo ko ɓaleeje kurum jumele mumen ko ɓaleeje ɗeɗo leɗɗe ko boɗeeje jume mumen ko boɗeeje ɗe leɗɗe ko jaune jume mumen ko jaune ɗe leɗɗe ko daneeje tal jume mumen ko daneeje juumri fof fawi ko e lekki nde wonno leɗɗe environnement ko taari en ko leɗɗe ɗe fof lekki fof ko e couleur mum ɗum waɗi noon jumele ɗe jiiɗa ɗe fof so tawi kay kon juumri tigi rigi juumri fof ko e couleur mum kadi juumri fof ko e densité mum densité woni ɗeɗo jumele ko mbay kono liquide ni ko mbay kono ndiyam ni ɗeɗo jumele ene goɗɗi ndiyam seeɗa eɗe ɗumiñ eɗe no wiyano ni kadi eɗe ngoni compact ene woni ene cristallisé ɗeɗo jumele gona cristallisé kono pour ni sa jonniti koppu woni ɗe dufata ɗum ɗo fof kadi ko e façon ngaji leɗɗe ɗe no mbayi ni kadi ko noon jumele nde mbayi aɗa yiya juumri saɗa ñaama ɗum cikkata ko gabbe sukara ñamata eyyi ɗum kadi ko juumri aɗa yiya juumri ko liquide ɓolo aɗa yiya juumri way kono patni eyyi ɗum ɗo fof ko e façon leɗɗe ɗe mbayi ni ko noon kadi jumele ɗe mbayi ɗum waɗi ɗeɗo jumele fof ko jumele moƴƴe kadi en jeehi jamanu e oɗo saaha mo gonɗen chinois ji ɗi ene jaaha ene pewna ni juumri ngannduɗaa hay so a nannide e machine sa renayi a guurat cikkata ko juumri taw wonani juumri ɗum waɗi yimɓe ɓe ene conseillé saɗa sooda juumri sood ɗum e nehowo ñaaki pewnowo par ce que on kam ene siiri le 90% wona mbaɗowo trafic donc ɗeɗon jumele ɓurata wonde sir jumele ɗe jiiton e supermarché ji ɗi 90% jumele jeeyeteɗe e supermarché ji ko commerçant ji ɓeɗo jilto hokko halis donc ko jumele ummotoɗe Chine pewnaɗe e nder laboratoire uji ha hankkadi composant ji gonɗi e jumri fof sa yeehi jiiya hen taw wonani jumri eyyi hay ko fati ko wiyete gelé royal ɗen kadi nan toon kadi ne ummo Chine ne adde ha gayna donc saɗa sooda ko wayno ko ummi ko ummoto e ñaay sood ɗum e nehewo ñaay ɗum ɓuura ha sirde à 90%. ewa seydi li golle ma jooɗi peewi en keeɓi humpito tigi tigi kadi bandira fof beltima yewtere nde kadi fuɗɗima nayi woyi tigi tigi ko weli dumataw kadi en mbawa hadde fof eɗen jiiɗi noon en teski walla eɗen weɗi namdal beele jaaruɗo fannu jaaruɗa o woni banggue nede ñakki ɓuuɓi ñaaki ede ɓuuɓi ñaaki e fannu jaaruɗa o beele e ɗum heewi e nder leyɗele men ko wayno leydi Mauritanie e leydi Sénégal beele ɗum heewi hen walla ala eɗen jiiɗi andude kadi e nder leyɗele men ko wayno leydi Mauritanie leydi Sénégal e hol nokkuji to ɓuuɓi ñaaki ɓuurata wawde tawede hol nokkuji ɓuurata tawede e hol conseil kadi conseil ta yimɓe faade on fannu beele ko meccal gandanɗa hoorema nder leyɗele meɗen so neɗɗo waɗi ɗum janggui ɗum beele wawi wurde hen wurna hen heeɓa hen gurdam moƴƴa wurna hen galle mum saabu eɗen gandi to banggue nature to banggue environnement to ko hunde wande fayida no fewi saabu a haali nafoore ɓuuɓi ñaaki donc beele noon jiɗɗen to banggue gartam nature o to banggue gartam neɗɗo o saabu hande eɗen gandi kala mbi meccal yimɓe yiɗi waɗa ko meccal tawa waɗani hoore mum gartam to banggue personnel beele janggo ngal meccal ngal mbaɗɗa beele ɗo conseil hen yimɓe ɓeɗa so yimɓe mbaɗi ɗum ma jiit hen koye mumen ma guur hen gonɗumeɗe moƴƴe seydi li ko namdal faade maɗa e mbaɗa konngol mbayni ko mbaynoɗa kadi bandiraɓe e min ɗaccuma kadi ha saaha goɗɗo. Seydi Ba weltanimama no feewi ko yidde tan wiidema nden e nder oga banggue Sénégal nehanno ɗum tigui rigui koko banggue Casamance o ko nden hay financement ji e projet ji ko faati hen foof jahanno ko banggue Sénégal o kono joni e ɗiɗo projet ji hankkadi batti arde e banggueji fof nde wonno oɗo jamanu gonɗen hankkadi
kala ko faati e nehgol ñaahi han kadi addama e nder Sénégal fof dans les 14 régions Mauritanie kadi joni ɓe payi hen tigui rigui nde wonno Mauritanie kadi joni ko faati e nehgol ñaahi kadi nana naata hen e région du fleuve o ɗum waɗi han kadi banggueji foof han kadi oɗon banggue nana naata hen kadi nehgol ñaahi joni natti tan no nden ni mi hokkete tan yeru min joni ɗo gonmi e wadde ɗo gonmi wadde koko wiyete élevage des rennes c' est à dire tawa han kadi wona ñaaki ɗi fof nehata tan ko yummiraɗo o sa nehiɗo yummiraɗo o kanko o jibinowo o so yeehi ha ɓooyi mbatta yeeyde mo sa yeeyimo kanko e hoore makko kadi mbatta fewnirde o watta kadi mbaɗa e dungue maɗa mete ma waw dañde kadi colonie ji woni essenci woni dungue goɗɗe mete mbawa fewnude ɗe kadi e nder hen kadi mbawa fewnude kadi ko wiyete gelé royal par ce que sa watti nehde yummiraɗo a watta nehde gelé royal sa watti nehde gelé royal non sa watti nehde yummiraɗo a watta fewnude gelé royal sa watti fewnude gelé royal mbatta yeyde donc nden nehgol ñaahi nden e nehgol ñaahi joni jiiɗa joni wona juumde hen jeeyata yeeyata juumde jeeya polen par ce que a wattat wadde ɗum mbaɗa propolis jeeya mbaɗa sir woni kanir ni jeeya so tawi hayi ha ɓooyi kadi nata e science o woni nehde yummiraɗo ha mbawata kadi fewnude gelé royal kadi mbatta yeeyde gelé royal mbatta yeeyde yummiraɗo donc hankkadi ko meccal ngal ganduɗa sa waɗi hen tigui rigui gandal ma e doole ma e foof ma waw wurde hen ha no jeeyowo nayyi walla jeeyowo baali walla nehowo goɗɗum foof wawa wurde hen par ce que min joni ɗo gonmi ɗo fuɗɗima entreprise o mi fuɗɗima ɗum mboɗon yaara hen seeɗa seeɗa ɗum waɗi mbiyanmi tan ko hankkadi ko modernisme ari joni enen en mbawen nadde e oɗo ngal ɗon meccal kesal ngal ganduɗa e ko ngal waɗoya créé emploi waɗa créé richesse kadi il faut ganden kadi ko 4e économie de l' Afrique de l'Ouest woni jumri donc ko hunde wande fayida ko hunde kadi waɗode fewnode sukaɓe ha sukaɓe mbawa mbasa ummade e guure ladde hen mbawa heddade e nder nokkuji mumen mbawa wurde hen mbawa dañde hen gartam mi salmini on mi weltanima on kadi yo Allah seydi li moƴƴere Allah maɗa ɗum noon holko mbarsirtoɗa yimɓe wonoɓe ladde saaha ɓe jiiya ñakki e nder ladde ɓe jiiya ɗum saaha ɓe gullinaɗi walla ɓe ƴeewa warde ɗi walla ɓe ƴeewa gandanɗa hoore maɗa majjinde ɗi holko conseil ta majji holko conseil taɓe so tawi neɗɗo ari ladde yi ñakki holko foti wadde hol conseil mo dokkata ɗum pour wasa wadde ñakki ɗi walla wasa egginde ɗi haɓe mbawa tigui famde hol nafoore ñakki e nder ladde saabu ha haalir dow to wonde ko ñakki tata piini lekki dewi adda ga to piini lekki gori ha lekki walla lekki gori e lekki dewi ha leɗɗe mbawa jibinde saabu eɗen gandi so leɗɗe jibinani so waɗani ɓiɓɓe leɗɗe ɗe mbawata wadde reproduire leɗɗe goɗɗe cuɓoji goɗɗi e goɗɗi mbawata dañede donc eɗen gandi ko ñakki ɗi ndin ladde nde holko conseil ɗaɓen bandiraɓe wurɓe e ladde sikkoɓe mataw ñakki ko c'est des ennemis tan sa fotte mum poɗɗa ko warde walla poɗɗa ko duppude ɗum walla poɗɗa ko rittude ɗum hol conseil en dokkataɓe ko fati e ganduɗa homaɗe ɓen gollotoɓe nder ladde guila soppoɓe ha aynaɓe ɗon mbaynitirɗen calminen bandiraɓe mbaynitira e bandiraɓe seydi Ly a jarama goɗɗo eyyi mbawmi wasade tan e konngol ngam battanol ko yen gandu ñaaki so natti wodde aduna he tan gurdam men herƴat hay goto andata holno gurdi hen par ce que so ñaaki natti wodde tan ndemanteri nattat jibinde leɗɗe men natta jibinde donc so ñaaki natti wodde aduna he hay goto anda holno gurdam men wayata donc seɗen jiiɗi gurdam men moƴƴa yen mbat feere ndenen ñaaki ɗi ndenen ñaaki kanƴi ndeni ndemanteeri ndenen ñaaki kadi men ndeni dulɗi men ewa yo Allah hokku en yidde e jaam on jarama mi weltanima on no feewi merci beaucoup moƴƴere Allah e maɗa ceerno Ly Mamadou Ly ɓurɗo loldirde liiɗo golle ma jooɗi peewi gandal heɓama hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe ande diine maɗa weltare TV e dendagal rendoji men dendagal pelle men on naniri noppi moɗon ko fate nafoore buuɓi ñaaki ko fate nafoore jumri e ko fate oɗo saaha joni musidɓe tedduɓe ko fate negol woni élevage buuɓi ñaaki musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko min tonganno on
yewtere men ñalawma talata hannde no gasi tati lewru mbo hitande ujunnaji ɗiɗi no gasi goho ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba koɗo men hannde wonduno wonno ko Mamadou Ly ɓurɗo liido gorko mo babaɓe looti musidɓe tedduɓe to karallagal to ko musidɗo men miñi men sehil men labtuɗo golle hono ba Saydou Abou walla Saydou Abouba gorko mo likkseɓe gorgol ɗum nan mataw ko weeli dumotako ala fof ko gasta so wona laamu Allah ma en kadduɗo e bandiraɓe ha saaha goɗɗo so hawre welede Allah kono noon sikki ala musidɓe tedduɓe e yamirore moon ma en gaddu nate seeɗa e nate ɓossoje nate ko fati e jumri ndi mate bandiraɓe ene ganda holno foti qualité ji e couleur aji jumri poti ma en gaddu kadi nate ɓossoje woni vidéo ji ko fati e musidɓe tedduɓe ko wiyete ris joni ko wiyete dongre to buuɓi ñaaki ɗi moftete ha mbawa jibinde hen walla ha mbawa wadde hen jumri mumen musidɓe tedduɓe mbeɗa bandiraɓe kadi ne ganda holno buuɓi ñaaki nehirte e holno jumri heɓirte so tawi ene heeɓi buuɓi ñaaki so hawre yamirore Allah so hawre yamirare moon musidɓe tedduɓe ketkima alaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on